Haɓteren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele maa ɓesngu faade Gunaas. Mbaɗen tarbiyay needi pittaali men, ngonen les murabbiiɓe Mbuur e Gunaas. Mufidul Muridi Muhammadu Sa'idu As'adu Mas'udu Mbuur e Gunaas. Mbaɗen awwalan juuragol ceerno men to Alhaji Amadu mawɗo Gunaas. Murabbi, muraqqi, fa huwa kamilun, mukammilu gondiiɗo ceerno Gunaas. Aminay nabiyyin e almuɓɓe mum, ɓe lomti ko Tijjaani Mbuur e Gunaas. Alaa bal ko sharqan e garban fof fof, yaminan simalan e Mbuur e Gunaas. Ɓe ceedi yaqinan sara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah ko juulde e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E yiyannde mi dawol he ko yo yimɓe ɓe tinno e ngesa ceerno he, sabu huɗo ko o sahaa no wayi ni e ngesa he, makkaari ndi ene ɗeɓi hulɓinaade. Ene manki welde remde no feewi. Kadi o sahaa ɗo ni ene heewi huɗo, makkaari ndi ene heewi huɗo. Yo yimɓe ɓe tinno, tinno mbele makkaari ndi kam waawa fooleede. Sabu ɗo jooni no woppiraa ɗo ni, so wiyaama kadi haa samedi garoo, huɗo ko ɓeydoto ko dañde doole e nder makkaari he, haɗa makkaari ndi yaade. Kañum so tawii woni huusinaaji ngari, kono ɓe ɓurmi yawaade denɗam en Soosooɓe ɓe fof mbiyata ko maa gese mum en ɗe ngasa ne mbatta addude bamɗe mum en ngara kuusa. Jogiiɓe huusinaaji ɓe yo ngaddu, remooɓe jale junngo ɓe yo ngar ndema. Sabu makkaari ndi o sahaa ɗo ni kam soko Allah ene heewi huɗo no feewi, no feewi, no feewi. Ene ñaagaa no yimɓe ɓe tinndo heen no feewi, no feewi. Eyi, neɗɗo o kam so tawii jogiima pellital tan, yiɗde arde tan, so ari tan heɓat nawroowo. Hay so a heɓaani, hay so a heɓaani ngarduɗaa, so tawii tan a yaɓɓii kali o, a heɓat nawroowo. So tawii woni heen pellital ma, kono tawii a jooɗiima galle, a wii wonde ko ma keɓa ko njaaruɗaa, ɗum ɗoon so a reenaaki tan a ñande mum a arata. Minen kam ko ga min ngonno e remde, min tawa ko duwaaw o. Ko ndeen noon so tawii duwaama, ko fayi e duwaade ko ndeen ɓe kaalte honno dawere. Eyi. Sukaaɓe yo ɓe ɓeydo tinnaade e yamiraare, e yamiroore heen no feewi, no feewi. Yo ɓeydo heen tinnaade no feewi, no feewi, no feewi. Ɓe tinno e needi, ɓe tinno e needi, ɓe tinno e dewal maɓɓe Allah. Eyi, ko ɗum woni heen wasiya men maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Eyi, amin ɗo e ngesa Ceerno Ahmad Tidiane Ba, Madina Gunaas. Vraiment ngesa ba de mi yaadi ɗo sahaa. Makkaari ndi vraiment kadi waɗi huɗo, ene waɗi huɗo de, vraiment ene waɗi huɗo no feewi. Yo Allah wallu men tan fof rendu ma laaɓa, ya barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kadi dawgol dawaama, dawaama no moƴƴi, dawaama no moƴƴi, dawaama no moƴƴi ɗum, vraiment dawaama. Ko noon, calminaama, mbeltanaama, ñaaganaama Allah moƴƴere, ɗum fof. Sina tuubɗo rewlonto ma ya nabi, haqiqa no seerenɓe Mbuur e Gunaas. Wona lomto fof humni carɗiiji mum, no seerenɓe lomtiiɓe Mbuur e Gunaas. Faya sanadana wa ya murshida ila Allahi lillahi Mbuur e Gunaas. Fa Ahmaduna wa Muhammaduna samiya suɓaaɓe to Mbuur e Gunaas. Nde joomen suɓi ɓurɗo binde nula, laɓi lomto lomti to Mbuur e Gunaas. Nde Tijjaani rokka ɓural awliya, suɓa lomto lomti to Mbuur e Gunaas. Mo lamndi dalilu yo ƴeew akharina minhum ɓe peeñi to Mbuur e Gunaas. Lama yalhaqu yonta ashaaba en To sabbaaji nan toon alaa iltibaas. Boroy Mbuur ko pooyal na yayni fofow to leyɗeele Fuuta e Mbuur e Gunaas. O eggi e aalamu asbaahu men, o jippi to ruuhuuji Mbuur e Gunaas. O heddi e firlidde.